Muɓe ɗo ko ɓe maaki kon. Ko fii ɓe maaki goonga raɗoro ɗon ɓe ka juulirde. Imam, wata ɗum mettu on. Nelaaɗo raɗanooma Makka. Wowloowo goonga o hannde a raɗete. Annabi Ibrahima raɗaama Irak. Annabi Ibrahima raɗaama. Nelaaɗo raɗaama. Onon kadi on raɗete, parce que on wowli goonga. On wowli ko buy suusata wowlude. Hannde ko baarje jelu ka beere yarete, ɓiɓɓe leydi ndin no yarde beere sula. On yahaali sokuɗon ɗin baarji. Hannde ko jina, ɓiɓɓe njelo woni e yaade e hôtelji, waɗa jina. On yahaali sokuɗon ɗin hôtelji, pourtant le ɗo suti. Ko ɓiɓɓe men rewɓe njelo hannde woni e accitirgol ni ɓalli mum, yima ama, on wowlaali ɗum ɗon. Ko sukaaɓe men njelo hannde woni juulata, on wowlaali fii imaamuɓe ɓen maaki goonga raɗo ɗon ɓe ka juulirde. Allah daali, "Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ara'ayta allazi yanha abdan idha salla, ara'ayta in kana ala al-huda aw amara bit-taqwa. Ara'ayta in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allaha yara." Onon e ɓe o ñaawoya yawmal qiyama. Parce que on raɗoraaɓe ka juulirde fii ɓe ñaami on mbuuɗi. On raɗoraaɓe ka juulirde fii ɓe jokki debbo goɗɗo. On raɗoraaɓe si wonaa ɓe wowli goonga iwruɗo ka Allah. Ko honno ɗum mettani on haa raɗon ɗon ɓe ka juulirde? Awa min mi yewtiday, inchallah, e association amen on ɗo, ɓe adda ɓe ɗo, ɓe julna ɗo, bi iznillah. Mi waɗanay ɓe lettre invitation, walla mi heɓa contact maɓɓe, kamɓe Imam Hamidou. Amma noon naafiqiiɓe wowlooɓe fii yo heɓu goɗɗum, fii yo ñaamu, fii yo heɓu buzz, fii min mi tawaaka ɓe goonga mi haala e mo. Kala wowloowo goonga miɗo wondi e ma. Ko ɗum noon Nelaaɗo maaki, akhiru zaman, goongaaɓe ɓen wattete fenooɓe, fenooɓe ɓen wattana e goonga, yimɓe ɓen hula wowlugo goonga sabu yeeyugol ndimankaaku maɓɓe fii geɓal hun aduna gokku. Imaamu Hamidou, ko on wowlooɓe goonga. Aduna on fof yi'ii goonga mo wowluɗon on, mettiiɓe wowluɗon ɓen. Waɗi ɓe raɗike on ka juulirde. Nelaaɗo raɗaama Makka. Annabi Ibrahima raɗaama. Kala jogiiɗo goonga raɗete. Annabi Muusa raɗaama. Annabi Yusuf raɗaama. Annabi Yunus raɗaama. Kala wowloowo goonga o raɗete. On yi'ii ɓeya karamokooɓe men, ɓe ɓe dumbunoo ɗon fii ɓe wowlude goonga. Hannde, wallahi, kala wowloowo goonga a heɓay ayɓe. Onon no waɗooɓe ɗo commentaire ji yenna, ko non fototon. Gorko gooto arno ka Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, "Yarli goɗɗo no yenna yumma mum?" Nelaaɗo maaki, "Aha kay." "Wo yarli goɗɗo no yenna baaba mum?" Nelaaɗo maaki, "Aha kay." Kala yennuɗo neene goɗɗo, a yenni neene ma. Kala yennuɗo baaba goɗɗo, a yenni baaba en ma. Yalte yenno, min mi yennata neene goɗɗo, mi yennata baaba en goɗɗo, mi yennata bandiraawo goɗɗo, mi yennata goɗɗo. Kono goonga on ɓay tun ko Allah jeyi mo, ko goonga on o wowlete. Annabi Nuhu ko wi'ayno, "Ya qawm." Annabi Nuhu ko wi'i, jente ka suratu Nuh, "Qala Nuhu rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara." Une fois inni enen fulɓe ɓen accen ɓe, "Non, hiɗa yiɗi généralise gol." A yenni comité ɓe wadda ma e leñol ngol, kono si ɗa wondi e Allah, ko honno hulata? Onon imam, hiɗon wondi e Allah, parce que goonga mo wowluɗon on ko iwruɗo ko Allah, ko honno huloton? Si Guinée fof raɗike on Guinée, ko honɗum huloton? Hiɗon wondi e Allah. Wata on hulu. Min on miɗo yiɗi wowloowo goonga, mi wowlay kadi goonga haa ñande mi maayi. Mi hulata commentaire yennoowo, mi hulata sabotoowo, mi hulata rien du tout. Ko Allah mi hulata. Parce que miɗo anndi miɗo wondi e Allah. Mi hulata goɗɗo yennata lan e réseaux sociaux, ɓay na memay lan. Commentaire ji ma na waɗay lan goɗɗum. Memata ka tinde an waɗata lan hay huunde. Kono jaɓen goonga. Si en wi'aama yo en accu, accen. Hara ɓe wi'uno hannde, alaa ɓurɗo moƴƴude Labe, goɗɗo wowlataano ɓe. Si ɓe innuno hannde Labe fof naata e aljanna, goɗɗo wowlataano ɓe. Si ɓe wi'uno hannde alaa feewuɗo haa hewti Labe, goɗɗo wowlataano ɓe. Kono ɓay ɓe wowlii tun, ko tawata koko buy e men wondi, na Labe tun. Na Labe tun, Pita e hoore mum no mari yimɓe ɓe moƴƴa, no mari yimɓe ɓe yiɗana musiɗɗo maɓɓe, no mari yimɓe janfanti, janfantiyaagal ko partout. Janfantiyaagal hino e aduna Allah fop. Ko honno ɓe innanta Sénégalais ko ɓe truand? Est-ce que ko Sénégalais ɓe fof woni truand? Ko honno ɓe innanta Malien ko komo? Est-ce que ko Malien fof woni komo? Kono ko piiji ɗi tawata koko buy anndira. Hannde si innaama Pita ko gerante, est-ce que ko Pita fof woni gerante? La, wata on wa'u non. On gereno yahon sokon ɗi baarji wonɗi ka mon ton. Sokon ɗi hôtelji ka jina wona e waɗeede ton. Sokon ɗi boîteji ka beere wona yareede jemma haa bimbi ton, zina no waɗeede, ko ɗum gerayno ɗum yahon sokon. Min yi'a on soki kon na yaw ko raɗo imamuujo julɗo Allah, huloowo Allah, wooloowo goonga. Ɗum metti on ya awa jaka. Kaw, ko wola ɗon kon. Wo si goɗɗo woolaama goɗɗo metti mo koko wondi. Si o wondaani mo mettata on. Min ɗo lan tawtuɓe, lan tawtuɓe ko ɓe woli kon fof ko goonga. Hay so ko pita non ɓe fewtino ɓe inni menen pita, ko men janfante, menen pita, ko men janfante, menen pita, men janfoto. Hara meɗen wondi e mo, mi innay miɗo tawti, sabu min ko goonga on mi tefa ko honto iwri. Ko ɗum Nelaaɗo Makka sallallahu alaihi wasallam, wo ɗaɓɓoowo goonga e ɗaɓɓitoowo goonga no seedi. Ɗaɓɓoowo goonga, kala ko wowla sina kanko woli, o ƴettata. Ɗaɓɓitoowo goonga, hay so ko e juuɗe gaño makko goonga woni, o ƴettay. Yalte ko man ton. Na polémique, ko goonga ɓe wowli. On fota ɓe raɗaade fii ɓe wowli goonga. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ara'ayta allazi yanha abdan iza salla? On raɗoto ɓe ko juulirde Allah. Min yaali barji ɗi sokoɗon ni, min yaali boîteji ɗi sokoɗon ni, min yaali hôtelji zina ko sokoɗon ko. Yahe sokon ɗin ɗon kadi. Amma ɓee ɗo ɓay ɓe wowli goonga, on raɗoto ɓe. La hawla wala quwwata illa.